Konngol gooto e musidɓe ardiiɓe, oɗo wiyetee ko Oustaz Abdourahmane Marri, kanko jogii ko faati e communication, ko faati e jeynaare waɗten toon e Qatar ndi. O wi kanko ne woota ko haali heen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نحن سعداء، نبادلكم السعادة، يعني، أضعافا مضاعفة بزيارة هذا البلد المضياف والقدوم إلى إخوتنا السنغاليين والتعرف على يعني الثقافة السنغالية عموما والثقافة الفولانية ولغتها خصوصا، وسعداء بأن نكون هنا في هذا المركز. وأيضا سعدنا، يعني، صباح اليوم بزيارة مؤسسة الحاج أحمد مالك قاي، ويعني نثمن هذه الفرصة، فرصة عزيزة. Ko adii fof eɓe mbelti, ɓe no mbeltirɗon fof, kamɓe ɓe mbeltori ko ɓuri ɗum. Ɓe mbelti kadi arde ɓe ɗo e Sénégal, e jaɓɓogol jaɓɓiɗon ɓe ɗo e Sénégal. Kadi ɓe mbelti kadi yiide ɓe Sénégal, e yiide ɓe pine gonɗe ɗo e Sénégal, e mbaadi keeriin pinal fulɓe. Eɓe mbelti wonde hannde subaka ɓe njehino to centre El Hadj Malick Gueye, ɓe njaɓɓaama toon, woodi ko ɓe njewti e musidɓe, kadi arde ɓe ɗo heen e jaɓɓeede ɓe ɗo e galle he. نحن في جائزة الشيخ حمد نطلق على مثل هذه المبادرات بالجولات التعريفية التي نعرف بالجائزة، نعرف فيها بالجائزة، ولكن أيضا من جهة أخرى نحن أيضا حريصون على تعريف العالم العربي باللغة الفولانية وثقافتها، وربط ما انقطع، وإيصال ما انصرم، ويعني بناء الجسور الثقافية والتثقيفية بين اللغة العربية وبين اللغة الفولانية. O wi kamɓe jeynaari, keɗoɗen seeɗa, jaafoɗon. Jaafoɗon, keɗoɗen seeɗa. O wi kamɓe jeynaari Cheikh Ahmed toon to Qatar, kono ko ɓe mbaɗata hitaande fof, so tawi ko adii jeynaari ndi waktu muɗum ne yonta, ɓe ngummoto, ɓe mbaɗa, ɓe njirlo e aduna he, kala leydi ndi ngannduɗaa ɗemngal muɗum suɓaa, ɓe ngarda toon, ɓe ngannda wonɓe toon ɓe, ɓe ɗemngal mum suɓaa ɓe, ɓe ngannda joomum en, joomum en ngannda ɓe. Sabi kamɓe, jeynaari ndi ko yahata e dow mum ko, ko waɗde feere jokkondira hakkunde ɗemngal arabe e ɗemɗe goɗɗe, kadi waɗde feere kadi jokkondira hakkunde leƴƴi, e arabeere e ɗemɗe e leƴƴi keddiiɗi. وختاما، نحن نحث جميع الأخوة من الفاعلين في مجال الترجمة بين اللغة العربية واللغة الفولانية أن يشاركوا وأن يترشحوا بكتبهم وإنجازاتهم في هذا المجال لجائزة الشيخ حمد للترجمة والتفاهم الدولي. آخر موعد، يعني، لتقديم ملف الترشح هو 31 من شهر مارس، الشهر الثالث المقبل. ونحن إنما جئنا وإنما اخترنا هذه اللغة، اللغة الفولانية واللغات الأخرى، لندعم المترجمين كي يكون، يعني، كي تكون الترجمة والثقافة بابا للتفاهم والتعاون والتآزر الإنساني الأخوي. وشكرا جزيلا. O wi caggal ko wattini, caggal nde ɓe ngari, ɓe njii ko woni ɗo heen ko, ko fira, ko fula itta e ɗemngal arab, wadda e watta e ɗemngal pulaar. Eɓe njiɗi suusnude, ɓe njiɗi ɗaɓɓude kadi fulɓe ɓe, wattuɓe ɗa, ummiiɓe firɓe ɗemngal pulaar arab ɓe, ɓe mbaɗa feere ɓe keño, ɓe ɗaɓɓa, ɓe mbaɗa déposé. Ɗum ɗo poɗɗo waɗeede o, sibi hankadi lajal ngal faanima yontude ko lewru ndu ɗo ndu ngonɗen ndu, ko wattande muɗum ko nden gasata. Donc ɗum woni ko ɓe, e lewru mars, lewru faandu ndu, lewru mars ko nden gasata. Joomum en keño mbaɗa feere, ɗaɓɓa nan dossier ji mumen, haade ɗum yontude. Eɓe mbelti. نعم، فهذه أكبر جائزة على مستوى العالم متخصصة في دعم حركة الترجمة بين اللغة العربية ولغات العالم. ولا يوجد هنالك جائزة مثلها في اختصاصها بمثل رؤيتها ومثل إرثها ومثل قيمتها ومكافأتها. O wi, o ɗiɗo jeynaari watten toon to Qatar, ko jeynaari ɓurndi mawnude yuɓɓinteende e dow aduna. Faade firde hakkunde ɗemngal arab faade ɗemɗe goɗɗe, walla ko faati e firde e sifa mum e mbaadi huɓtidinde. Ɗum woni ko jeynaari ndi no haaldi ni, wonde ko faandaare muɗum ko waɗde feere, ko paamondiral waɗa hakkunde ɗemɗe e hakkunde ngenndiiji. نعم. جزاكم الله خيرا. وشكرا جزيلا، شكرا. On.